Babli an babli min yimɓe mbiɗa heñaki accumi yara ses accumi yara hakkille takma wasde heñade heñani boyi tardindem ok lawol jam waɗɗa hani joni hoore fandarma e musique fandarde foftade fandarma foftade a yibbiti kam épicerie o e joni jimu ngara gallam après mi lelnuma to ɗaati tawa bismak e gonga wadde joni bisimilla ma sohlani bismede i hande a moƴƴani wima bisimilla heddo waɗa guelem nigoto yaw ñawde mi sibo anda kam mata cikara won ko ɓurɗa kam ɓurɗami ko wonde bogos pour mami wonde gentleman jomon namdi rab mawo ko woni o rab mo jiiɗa ko gueɗe aduna en sawpi walla mo lomtinta walla ko hollum ɓoyata komi goppo fof mi dalduma adi mboɗo mooli Allah mi miiɗa yimde joni so ɗum menni minen yimɓe en toñma trop waɗaniɓe haydara eɓen jiilo nannudemi ko caggal ma ɓe kalata ɓe cuusama cagalam ɓe kalata ɓe cuusa kam wadde heño noon heño gummoɗa e lawol e an kadi jettoyɗa accumi yara ses accumi yara hakkille sawpan yaru ses e joɓɓi mbarma joɓɓi ceerene jangguindemi babali to Ousmane Gangi woni yo argay ma waram sese e mi waran ses an haala men jogaran judde ni so tawi komin woni hoore lawol ummo ɗon aɗande an kay wona hoore lawol ko babali babali ara jawten an e hoorema mawde toñangeji mabɓe ustata kam aɗa windana hoorema bakkat min mbeɗa heɓa baraji fonti hoorema holyon bakkat min ko puppede mi windanta e bakkat haaleyam haade mbiɗa somi murbaki a wawata foftade ala ne woti wi noon min komi fanchima mawde miiɗa bunɓoɗa ɓurɗa mana waɗi nafoore ana wawa chengtade mi lonema mawde